musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere fen jayi ɓatake bindaɗo nasande capantate goo morse hitande ujunnaje nogase joyi ɓatake men fati koye cellal ɓalli alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Gane diaspora o kala moni popɗo woni ɗo min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen pop en denti en mbi alhamdulillah yo Allah reen suura hisna ɗo buuɗalirmede feri feeñi ha to awqali jeeri e awqali waalo jeeyana toon to beema awqali peetel awqali ƴaga awqali lumbol awqali yaare law hayre law ko noonne kadi jettoɗen ha to wuro teddungo Madina Njaajɓe juuroɗen ɓesgu ceerno Hamdou Rabbi Njaaj alhamdulillah ɗon ciftorɗen musidɗo men giɗo men ceerno Boubacara Gaye min calminima jehen ha to koylel wande caski aram sare juuroɗen galle julde faal sehil mum Abou Baydi Kaw welede Allah e ma min duwanima ɓesguma kono kadi en calmini Amadou Samba Lo gorko mo aram laati woni ha to Madina Gounas en calmini dendagal haalirde Daka FM kala e calɗi mum hay goto en ɗaccani e dow indema Amadou Samba Lo so en duttima ha ton to beema awqali Amadou Sarr mi salminima ha ton to leydi Côte d'Ivoire mi salmini dendagal enɗam bennarnaɓe kala ko noonne kadi e dendagal enɗam malornaɓe kala dendagal enɗam kobornaɓe e dendagal enɗam sarɓe e dendagal awqali kala hay goto en ɗaccani ha tenti kadi e jinnaɗo ma tedduɗo woni ceerno Mamadou Alwon Sarr ko noonne kadi e jinnaɗo ma debbo tedduɗo woni sokhna Houleye
Amadou Sarr kono mi yejjitta joom suudam nene mum togaram sokhna Salamata Yaquba Sarr mi salminima mi salmini tokaram Sar Abdoullahi Sarr kono mi weltanima dendagal bandiraɓe kala hanki duwima téléphone men o seeɗa fusa alhamdulillah ɗum noon ko tokara men enen foof ko tokara Weltare TV kono ko tokara Sar Abdoullahi Sarr e musidɗo mum ɓineni mum Ali Abouba min badda ɗo hen kursi seeɗa min ƴeewa minen ɗiɗo hoole amen ɓuuro ɓayde banggue Mauritanie to yo mbiya Ali Abouba banggue Sénégal ga mbiya Sar Abdoullahi Sarr banggue Mauritanie en Sénégal en Gambie en Guinée en foof ga ko min jeeyi Mauritanie noon ko banggue mum onon ko banggue eyyi minen ga hen min mbiya ko minen alhamdulillah en calmini bani men debbo tedduɗo sokhna Aminata Djibril Malor mi salminima hanki a laatima hanki no feewi e nde inde yuɓɓunde wande fayida kono en calmini khalifaɓe diine aada wuuro ngo foof en juurima ɗumen hay goto en ɗaccani ko duwa ko kala en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamin jehen ha to Mbour calminen denɗi men sokhna Awa Mbaye Ba mi salminima no feewi weeɓani de weeɓani cukalel ngel duuɓi 4 duuɓi 5 ala ko yiɗi so wona heɗade jewte buuɗal yurmede denɗam sokhna Awa Mbaye Ba mi salmini jinnaɓe ma mi salmini kaw Ousmane Ba e nene ma sokhna Hawa Diallo Hawa Signo mi nawtuma ha to ɓokki Sabbunde ɗon calmini ceerno Mamoudou Thioune ceerno Sambayel Thioune ko dendiraɓam moƴƴuɓe mi nawtuma ha to Wudduru ka Ousmane calmini dendagal wuddurunaɓe kala Wudduru lewe jimmiyaɓe guesel maaro dankel tamroje ɓen mbiya Wudduru lewe Ndiaye ɓe guesel maaro ko gotum koɓe neɗɗo goto ɓe ceertani jimmiyaɓe ɓe e Wudduru foof ko neɗɗo goto ɓe ceertani haydara yo Allah reen hisna mon ya rabbi ya rahman musidɓe tedduɓe yewtere men buuɗal yurmede ko fate cellal ɓalli kala alhamisa eɗen keewi arde e cellal ɓalli e wasi e ko nandi hen kala kono en calminiɗo hen sokhna Oumou Ñalel Sow ha toon to Nouakchott mi salmini jinnaɓe maɓe salmini dendagal enɗam ɗam foof hanki noon kam sosoɓe nawira e hanki goo tan sosoɓe piɗɗitade seeɗa mboɗo andi Abou Sow en wonɗo belti Mamadou Ibrahima Sow en ɓen kam ganda ko yahata ko ni eyyi an noon kam hanki a waɗi fiyande kono noon komi joftotoɗo mami yoftoy beltima inde he no feewi min mbaɗi hen duwaw kono inchallahu rabbi so Allah jaaɓi ma yiɓe gaddu jawdi ndi kono koye dow sarɗi noon ko kalmi ko ɗum watte en beltanima dendagal bandiraɓe foof musidɓe tedduɓe won rafi goto kamniɗo musɗo mettuɗo biyeteɗo rafi takkere takkude neɗɗo hunde takka neɗɗo ko waɗani takka neɗɗo ko ala e mum takka neɗɗo ko wiyani ɗeɗo gueɗe ko gueɗe kalkoje neɗɗo o ko gueɗe kalkoje neɗɗo o won ɓatake mo keɓɗen takkaɗo ko kañum jeeyi sababu ceertugol kaari e kaari taw kanko biyaɗo kanko jeeyi sababu o konngol haalande jaɓɓal sifa ala kala ko yeehi hen haydara ya ngara kala hunde layi jangta e kala bangeji ko kaari de jeeyi sababu ceerigo hakkunde kaari e kaari hunde yeehi ha arte makko kala mo haaldi wiyata ko an jeeyi sababu ceertude kaari e kaari
an wini minen nani aɗa wini oyo miiɗi joɗodade e sehil makko goto aɓe jewta. sehil makko o noon addi haala kaari o noon ko joom galle makko e joom galle makko tokoso. sehil makko mo yewtitta o kadi ko banum debbo goɗɗude seeɗa to banggue yummum joom galle makko. on haali ha gayni min de mi meeɗa nadde e haala hakkude joom en galleji amen ɗi, soɓe kaala soɓe duka kala ko wawi wonde galle mi meeɗa haalde. o wi kadi min kala ko fate caɗele galle amen caggal wona min hakkudam e joom gallam mi yiiɗa haalde hen haydara. woodi noon debbo gonɗo e galle he yeehi haalnoyi yumma galle o wi kaari de fusi galle men, wi joom galle mum o wi ko naggam kañum e frére mum woni musidɗo mum mo jiidi yumma e baaba o. kan haala jeyna taw kanko debbo o haa ɗo hay konngol ala ko haale kan haala. ya ngara kala hare mawde waɗe galle he yummiraɗo wi ko mawo seere o yalta galle o. mawnum suko gorko wi ko ma joom suudu ma yalta galle o, on wi joom suudu mum yaltata galle janggo. debbo wi joni fami hocca bagage am mi hoota beele galle mon daña jaam. on wimo sa yalti galle o mbaɗa ko har min mi yaltintama o galle, mboɗo andi a haalani ɗum, mboɗo andi kadi an a haalde par ce que meeɗa haalde ko wayni hen. ya ngara kala galle natti haaldude fof saabu takkere. ɗo ya ngara kala yeehi ha Allah feññini peeñƴi mum woodi tawɗo debbo ñukininoɗo koɓe kalanno o ene haalday goɗɗo min kay ko min fewjiri ni beele galle o no fusi o yalta galle o tampini min beele joom galle mo ɗeɓa heeƴa e galle he. on yeehi fertoyika ɗo ko yano kala ko arti ko watta e pencu tawa koko fenade banda men. mi ɓooyi wiide men rendo men en heewi pene ndentoɗen surtout galleji ɗi surtout dewle ɗe kala kaɗa yaha hen yaaru hakkille. oɗo debbo takkaɗo ko kam jeeyi sababu ceerigo hakkude ɓe, o fooƴi o seɗi o ronki ñamde ronki ɗanade saaha joɗata ha ɓoyata wona jiɗɗo dogde ni haaɓi an de hoore mum ko ɗo o dañi rafi biyeteɗo taƴam ɓeral. ɓernde watti tajji ha nagam haw jooɗo e leydi. hande yimɓe hewɓe ne gondi ɗum e galleji he ɓernde taƴore, ɓernde taƴa tan ha wonta liƴƴere, ɓernde taƴa ha joomum jooɗo inna Allah, ɓernde taƴa ha joomum jooɗo inna Allah. tene so jokkino goonga feeñano tan on wawino mayde hen. so nawi neɗɗo maayi e oɗon sifa tan hankkadi ni ko kaari kaaride ceernuno kaari. ɓayde kaari maayi yeehi galle o fewti ko kaari wonno bone o taw kaari meeɗa wonde bone galle. ɗum ko ɗum rafi mawɗo dey, ko ɗum rafi mawɗo. eɗen jogui waaɓe noon ko ɓe ñawnata yimɓe ɓe, eɗen jogui microbe aji bonɗi nana nder galleji he ko ɓe ñawnata yimɓe ɓe. walla suka gonowo e galle cukalel ngel ganduɗa ko kañum doƴƴodirta yimɓe galle ɓe. so joddima e sukaɓe ko haalata ko, walla ko wiyata sukaɓe mbi ko, walla ko wiyata mawɓe mbi ko, walla fenaɗa reɗɗo gandi ɓen sukaɓe ne gooti ko sukaɓe fenoɓe ene gona e galleji taw ko wawɓe rendinde. teni joomum sene haala maññata ni rendina yummum e rewɓe galle, rendina yummum eɓe rendina ɓe eɓe heɓaɗa jooɗo wayno wona kañum wonno ni. ɗum ɗo foof noon holko wawi ɗum ko ardinde haqqille. sabu ɗo ponnoɗa dañde jaam, daña cellal, daña kisal, so tawi wonti ko rentade, so tawi wonti ko kala mo jiiɗa ɓernde ma taƴa,
so wonti kala mo guite ma potti kaaɓa metta ɓerna sago ma ko ni ko ya fiimo ungal andi rafinati ɗe gueɗe ko gueɗe denteteɗe banɗam men ɗe gueɗe ko gueɗe denteteɗe surtout to banggue ɓiɓɓe ɓe Allah rentini en ɓiɓɓe moɗon e jawdi mon ko fitina wonande mon ndento ɗe ɓiɓɓe mon e jawdi mon ko fitina wonande mon ndento ɗe en meeɗino haalde ɗo hen histoire goto woni debbo duttinoɗo e joomum taw ala ko jeeyi sababu so wona sukaɓe maɓɓe koɓe wawodirɓe kamɓe rewɓe kono koɓe fesiraɓe aɓe mbawodiri moni kala ene defana goɗɗo o yontande mum debbo mawɗo o omo defana debbo tokoso o yontande mum debbo tokoso ene defana debbo mawɗo yontande mum so ala ɗon aɓe paamodiri aɓe goni neɗɗo goto ha waɗi saaha goto ɓiɓɓe ɓe mbatti nannude ɓe fitina ɓiɓɓe maɓɓe mbatti nannude ɓe fitina ɓiɓɓe so mbaddi tan guila fiya guila hen goto ɓuuri negde so fi guila tan ene wawi hay ƴiyam yalta oga watta mettinde jagga guila fiya ɗum piggal musgal yumiraɗo oga mettina so yeldobo hakkude maɓɓe jiya gadi ifra karfa so en gona dugde hakkude maɓɓe andi sosoɓe so wuuli jaw tan ko kamɓe dukata nder ɓerde yimɓeɓe ha waɗi saaha goto noon aɓe jooɗi aɓe gotto aɓe doori yewtere aɓe jewti ɓe tikkodirani cukalon kon ne ñamda to banggue no kewɗen wadde ni sukaɓe ne guittana bolmen ne ñaama banggue cukalon ɗiɗon kon kaɓi toon guela fi guela e hoore nde heeli o ga yumiraɗo laawi tan girñiti faye guela fi guel hello tan guel solɓiti guel saami yumiraɗo ga puusi o ga yumiraɗo tan jallel duuɓi hakkude mabɓe ko babaɓe ɓe hande mi jingana babaɓe ɓay nenam ko baba debbi hakkude mabɓe tan ɓe nangodiri debbo mawɗo dañi sok saami leydi ndeke ɓernde darima sareɗe haɓɓaɗon ɗon nawa dispensaire mabɓe ɓennina hôpital région mabɓe régional mabɓe yetti ko jamma ruttoyi e joomum oga debbo nde nani o to henna ruttima e joomum taw feeñi koye haare mabɓe nde kadi yalti koye sukaɓe o ñalawma goto kañumne eɓe waden duytude ni wone haalde jananka hoore rufi min kay mi waranimo min kay mi waranimo min kay mi waranimo min kay mi waranimo ceer Allah de wi innama amwalukum wa auladukum fitnatun lakum ɓiɓɓe mon e jawdi mon ko fitina wonande mon ndento ɗe jawdi yo haat hakkude jungo e poos woto yetto ɓernde ɓiɗɗo yo haat tan ni e jungo woto yetto ɓernde annabi yaquba ko annabi Allah nde annabi yusuf yetti e ɓernde makko o jii caɗele o dañi caɗele mawɗe eɗen jogui hande woni yimɓe ne ngoodi ɓiɓɓe maɓɓe bonni diine maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe bonni ɓerɗe maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe bonni cellal maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe bonni kala maɓɓe ha laaɓi bonni hay dewle maɓɓe won hande wonɓe dewle he hakkude maɓɓe worɓe maɓɓe boni so ɓiɓɓe maɓɓe ɗum wona rafi ko rafi bonɗo e rafiji Allah so haali konngol tawi ka julɗo poɗɗa kotoɗe haqqille ma babam noon Abou Baydy Kawni heewide o ɓiɗɗo so natti famɗo tan ittu jungo ma e mum o helli faama a natti famde mo ittu jungo rumtomo gila o wardema accumo yaltima ko halaɓa sehilma ko gono sehilaɓe ko fof so natti wonde peewal a natti famde mo yaltima ko halaɓa joom suudu ma so tawi natti waade no foti waade ni a natti famde mum yalte mum joom galle ma so natti waade no foti waade ni a natti famde mum yalte mum kala ko nattuɗa famde tigui rigui ƴeew ko famni ko faabo hoorema laawol peewal kala ɗaccuɗo ɗum a altima a ronki a andi ɗo fayi ɗo moƴƴani to fayi to andi ko toon paaɗa kala ko mimmi mo woratama rento woppu
ɗe koko rentete ko ñabbuji ɓoli hande yimɓe hewɓe nan ɗon dafa wallahi wona ñamde rafiɓe wona yarde rafi wona haydara rafiɓe tan ko gurdam ɗam rafiɓe tan ko gurdam ɗam e koddigal ngal koddigal mettugal musgal kamnigal woni koddigal ne woodi ɓuri bonde hay ñiire musande walla felewere won koddiɗo mo dañata e galle walla won koddiɗo mo koddata walla won neɗɗo mo gurdata soit ko joom galle ma walla joom suudu ma walla ɓiɓɓe ma walla ɓe gonduɗa walla taaridi ma ceer koddigal ko hunde mawde kono enen mbawa koddigal hoddude ɓerɗe noon ɓuri hoddude ɓalli ɗum ko fulɓe kala pourquoi ɓe mbatta ɗum hoddude ɓerɗe ɓuri hoddude ɓalli eɗen kaala ñande kala pourquoi ɓe mbatta beele mbawen faabade koye men paaboɗen ɓesguji men paaboɗen ɓalli men paaboɗen enɗam men ndedduɗe jogade haqqeji hakkude meɗen yo Allah won ballo takkere moƴƴani on nani ɗi dumunaji kala jayinɗi ɗine kaala fallu faal ko suka gorko mo gorgol mum joom suudu baa makko takki wonde miñi ko dewel o nangi leggal wo naanni e nder terɗe mum gorgol makko nawlum yummakko kanko suk gorko nawlum yummakko on ngandum ne heewi caɗele wonɗo nawliraɓe pewjanta ɓiɓɓe ha wonta takkere wonɗo nawliraɓe nawliraɗo rewɓe renduɓe gorko hen goto fewjana baabo ha serta ɓesgu oya on jii hen ko heewi wona ha tenti so tawi gorko ko nanam nofal ono gandi won worɓe en goodi ko nanam nofal kala ko debbo wi ko ɗum debbo haali tan joomum fatta ha namdani yaltat tan laawo taw heɓani hen ko laaɓi ɓe gon fusoɓe galleji men ɓe neɗɗo sa nani hunde nofuru Allah waɗiri noppi ɗiɗi ko ha nana ɗiɗi sa heeɗima ga heɗo ga aɗa Allah no wanor kudema nofuru wotoru noon kono noppi ɗiɗi ko holɗum ko ha kettoɗa no moƴƴi gite ɗiɗɗe ko holɗum ko ha jiya no moƴƴi ha jiya no moƴƴi Allah wanor kudema yitere wotere kono rokkuma gite ɗiɗi ko ha jiya no moƴƴi Allah rokkirma noppi ɗiɗi ko ha nana no moƴƴi nan no moƴƴi woto nankino nan ha moƴƴa sa nani ga nan ga heɗo ga keɗoɗa ga keɗoɗa ga keɗoɗa ga heddoron miccoɗa mbaɗa analyse holen ko foti wonde holen haala celluka holen ka sellani holen celluka holen ka cellaki mbasa firade kaake ko ɗo calminten kaw Sadou Ba to Wudduru ko gorko moƴƴo mo Allah rokki ɓiɓɓe rewɓe duusi ɓiɓɓe rewɓe duusiri ɓe neeti e gandal e pinal yettude Allah kamɓe kala ha jangde maɓɓe toowi hay goto wofani lawol wona hunde wemde aɗa wawno ruttitade bellanteje ma yewde faggitade gurdam hono no worɓe hew mbaɗata mbasa duuse ɓiɓɓe men mbiyani ndesuya rewɓe walla mbaɗiya goɗɗum jeebo sukaɓe ha sukaɓe ndulla janggoɓe mawɓe mbattuma e jeygue tawde fonno wonde aljanna so Allah rokkima ɓiɓɓe toppito ɓiɓɓe ɓe ɓattoɓe surtout so tawi kadi ɓiɓɓe rewɓe altoɓe no feewi neheɓe wattimaɓe haqqille e guite jangguinɓe rewnuɓe lawol peewal saabu ɓiɗɗo debbo so tawi a moƴƴinani gonka mum a moƴƴinani needi mum a yurnitaki jaɓɓal mum a ƴeewani ko waɗata ko so yeehi kalɗo wawi resede so jibini ɓiɗɗo artita ko ha e koyɗe mon hande holno foti tañiraɓe kuufi ɓiɓɓe mumen woni tañiraɓe en holno foti ɓiye debbo desaɗo arta adda ɓiɓɓe mum fof ñappaɗo holno foti heddo tañiraɗo gorko o e tañiraɗo debbo donka fewnitade ɓe natta jogade gurdam ɓe natta jogade haaranduru ɓe natta jogade fayida ko tañiraɓe tampinta ɓe lorata ɓe lebta oɗon gandi kalde ngo nana partout debbo taguiɗa ko yo jooɗo e dewgal mum so ene moƴƴi bisimilla so ngal dewgal moƴƴani kaale hen ko feewi ko moƴƴi son tawi moƴƴani goto fof e abbolol mum
wasa hebdone pompe ɓiɓɓe taw ala kala ko fayidinta hen. Gorko ñamminta, yarnata, safrata, holtinta, liggota ko watta haydara. yo Allah won ballo. hanki en mbino eɗen ngara ɗo hen woni en puɗɗinoma haalde joni oɗo hen Fallou Fall. oɗon gandi wo ñawanoma e ndeɗo hitande janvier, nde hitande lewru janvier ndeɗo hitande 2025 o taƴana ko duuɓi 15 kaso sabu wiyede waɗi viol miñi ko debbo mo jiidi baaba taw ko gorgolaɗo haali ɗum wi leegal maɓɓe fof dari ɗo Pikine Guédiawaye leegal fof dari wi o watta ɗum o wawa wadde ɗum amin gandi o hatta tribunal Pikine Guédiawaye ñayimo duuɓi 15 kaso. ya ngara kala tawa hunde ko complot monta ɗon nawlum yumma ko waɗi on complot. hanki o dartima yeeso suudu ñawore dossier jam ko ma gas ɗo e lewru août fano ndu happede moƴƴani mo ƴetti ko kaari ƴetti a yi mi yi taw yiyani mo wonno ɗo kaari yatana kaari ƴetti ya taw wona kaari ƴetti ya taw wona kaari ƴetti. ceernajo goto ne aranno e galle oɗon galle kala lewru korka kanko naflintaɓe ɓe noon ko joguiɓe seeɗa debbo e gorko o kala lewru korka wara humtonoɓe so humtima haw gayni o naflinaɓe o fuɗɗo joftoyde. waɗi saaha goto ɓe joguino haalis o mum ɗo e tabale kamɓe noon ɓe juuli ɓe gayni tan ɓe paati nder ɓe poftoyi o joɗɗon ha hunde juuri noon o yiɗi yaade o andi so yi oɗo haalis o acci goɗɗo wawi arde ƴetta kaalis o wiya kanko ƴetti o yeehi bolol makko. gorko e debbo jalti jiyani haalis o miiji maɗa ko kanko nawi kaalis o so ari janggo mawo joƴƴin janggo wari kumtari yonti ɓe kumtima ɓe juuli futuri ɓe gayni omo reftina ɓe ayaji qur'ana seeɗa omo haalnaɓe ko Allah wi ha geeƴi joni ɓe naafli ɓe gayni ɓe ñaami ɓe gayni o joftoyi o accani haalis o. debbo o ceernde o ceernde gujjo yiyan kam ceerno gujjo ne moƴƴi julno yimɓe min nde so dumi wiyata amin ɓe ko wuyɓe seernaɓe joni ɓe ko wuyɓe ɗum kay la ilaha illallah yiyan neɗo hono ƴettikaki jen tan nawa ten ko wajoto hen ko foof o ɓeyde ko noon mbay joni ɓe mbajoto yimɓe tan taw kamɓe mbaɗata foof. hankkadi ɓe puɗɗi ustade e ceerno o noon ha Allah waɗi noon lewru korka maayi ceerno yeehi ɓe jiitani ɗum ne e ɓerɗe maɓɓe ha Allah tawi mo wuuri korka mo wuuri kanko jiyaɗo Allah noon o ari ɗon ɓe calmitimo calmitagol maayigol ɓe natti hay jaɓɓade mo no feewi ɓe jaɓɓakimo ni ɓe kumti ɓe gayni ɓe juuli futuro ɓe gayni ɓe naafli ɓe gayni tan debbo e gorko joni mbi a ceerno an de korka yawtu ka min ɗaccino ɗo haalis jonɗo min ganda kaalis o to naati gille amin jiɗi namdade min kersu kono min jiiɗi andude kam so tawi ko an ƴetti walla ala wona an ƴetti min donki tan famde ɗum tan ceerno tukki woni e wayde gorko heɓiti wi ala ko goyata so tawi ko an ƴetti tan ɗum en hefto moni foof kay basi ala hen ɗum basi fo ala hen ne hefto tan a ñagoto tan min dokkuma ceerno ala min wayani wonde ko min ƴetti walla min ñagoto dokkon kam ala goyanmi ko on julɓe oɗon gaddami mi julnu on mboɗo waajo on nde deftere qur'ana wonde sal moɗon nde joɗiɗe tabal mon firti ko hitande no worno wona an gorko wona an debbo e gorko meeɗa hippide nde deftere qur'ana toon mbanmi haalis o nani tan hippiti kaalis o kaalis mon nani oɗon mbannomi nde jahmiɗe e goto lanɗo ɗo mbanmi cikkanum ni kon guitti kaalis mon ko ɓooyi saabu ko deftere moɗon cikkanum kon gari oɗon jangga qur'ana on kippiti on nawi haalis mon ɗum ɗo wonko janginta aɗa ara hande galleji men tawa hay deftere qur'an aɗa ara cuuɗi meɗen ɗi tawa almuwaruji ɗi tawa coiffeuse ji ɗi kala sifa lati kala sifa mantulatum kala sifa rosé rosa fof ne ƴakka hen kono a tawat tan deftere qur'an de
ngara e salongaji min tawani pewna feewi kono jiya hen deftere qur'ana c'est rare heewani pinowo tan fooɗa deftere tan uddita c'est rare heewani kono en jii ko happi ko takki ko nani ɗum noon banda men aɗa wawi takkude neɗɗo maaya hen aɗa wawi puusde neɗɗo yana hoore hela aɗa dugda e neɗɗo puusa ɗum o yana hoore nde fawo e hayre walla e karo hoore nde fusa ƴiƴam yalta o maaya daña bone aɗa wawi dugdude neɗɗo ha ɓurta ha an hoore ma gona siñin ɗon ka yiide wooda ko mbaɗɗa e makko tawan hoore ma anda ko an warimo saabu neɗɗo so finni ɗo nanngata laɓi piyade ɗo a wawi yiide taw ka pinnuɗo ɗum neɗɗo yo rento sa yi aɗa fuɗɗo siññude to banggue toni ma ñiiƴe ma ɓernde ma ɓeydo serde ya bolol ma reno nadde fitina moƴƴani neɗɗo yo rento nadde fitina moƴƴani ɗo jiiɗani ɗo fof ko fitina tan omo finni tan ɗo jiiɗan fof finni tan omo finni e dow rien omo finni e haydara taw fof ne wawno gasde taw fitina ala fof ene wawno gasde ha laaɓa taw fitina ala saabu sa finni aɗa wawi gañade aɗa wawi gañje aɗa wawi dañde hen fof taw wona ɗum wonno fandare ɗum noon Allah rokkiri men haqqillaji ko ha garden haqqille kala ko eɗen mbaɗa gartaten koye rentinde yimɓeɓe ɗiɗo entreprise aji kewɗi nanguel mbiyeteɗi kenete mi anda kino mbiyata ni hande aɗi patta e nder leydi ndi Sénégal kono alhamdulillah kala ñalawma aɗi nangue hakkude Dakar e Ndar Thiès Mbour ɗi nokkuji fof aɓe nangue hen ɓe jogui ko entreprise aji entreprise o wonata koye ɓe mbaɗa ɗum koye en ligne ɓe jogui ko réseau sociaux ngaji mabɓe jogui numéro ji mabɓe téléphone ngaji aɓe jogui bureau ji mabɓe ordinateur uji mabɓe aɓe jogui document administratif aɓe jogui document ji pewnoji carte d'identité ji passeport uji service aji to banggue hôpitaux ji to banggue ministére uji to banggue affaire migration clandestine walla migration to banggue document ji ɗum hay document carte séjour leyɗele Europe aɓe jogui hay ko fate tampon ngaji visa leyɗele Europe Amérique aɓe jogui fof ɓe mbaɗat ko photocopie ɓe jogo ha heewa aɓe jogui machine ngaji pewnoji saabu hande aduna hande o kala ko woni vrai faux nan ɗon sa yi hande machine ngaji pewnama sa ari aéroport aɗa ɗanno passeport ma nandete koye machine so waɗi tiit won vert yalti tan passeport o moƴƴi so rouge yalti passeport o moƴƴani way hande kono faux billet ni a wawa sernude faux billet e vrai billet so wona jogoɗa machine ngel dollar mum euro mum dirham mum dinar mum CFA mum naira mum uguiya mum dalasi mum fof mum cedi mum yuan mum fof riyad mum kala hen ko wawi wonde livre mum fof ko kalisaji ñameteɗi aɗa wawi wadde faux billet ha heewa kono tawa serdu ɗum e vrai billet o ko noonne kadi faux passeport uji ne keewi sa laari wa serdu ɗum e vrai passeport o so wona naata e machine faux visa ne woodi vrai visa ne woodi mbawi fenande ɗo joni faux visa France kono ko ma nanne machine sa yettima toon ma nanne machine de ande ko faux visa ɗum fo nan ɗo ha wayno leydi ara tan cokkoɗa hen ko ɗin goni entreprise aji ɗi walla ngara ɓe mbima a mbawi dañandema golle joni ɓe tappa ɓe nanga kayitaji maɗa ɓe binda ɓe nelda CV ji maɗa ɓe jabte wonde aɗa dañanama golle kono joɓata min ko ujunnaje nogas walla capannayyi walla temedere ujunere sans dépaygo walla jiɗɗa ko fenede faux diplôme pewno ɓeɗa faux diplôme ƴiwirɗa ɗum golle ɓe mbawa andude fof nanɗo henna ɗen gueɗe fof noon ko gueɗe denteteɗe sa nanggama hen c'est fini haali abba musidɗo ne heewi wiide hay nanguirɗa ala kayit ɓuuri nanguirɗa fof kayit sa nanguirɗa fof kayit a dañi haaju kala nde nanguirɗa fof kayit a dañi haaju a wonta sellu saabu janjema ko kaso ɗum noon bannamen yimɓe nden toto surtout banggue bandiraɓe men rewɓe ɓe hande won yimɓe goni ɗo mbiyen ɗannina yimɓe sa ɗannima won entreprise aji nan toon min dañanima golle naggam
an kay fewnu passeport maɗa min mbaɗanma visa Nicaragua, min mbaɗanma visa walla faade Turki, walla min mbaɗanma visa faade Brésil, walla min mbaɗanma visa faade to, walla mbaɗa visa njaha ha Togo, aɓen to bolokini wona, walla min mbaɗanma visa njaha ha to ko toon diwrata, on ganduɗon hen, walla njaha ha Nigéria ko toon diwrata, ɓe nawma Angleterre, taw won cuuɗi nan toon ko kebla, sa ari ko ɓen ƴettanma ɓe nannuma toon, fereji ɗi pop ko an joɓata ɗum koye terɗe ma, koye terɗe ma joɓata. Hande sukaɓe rewɓe heewɓe hande nana mbaɗa on piége, heddo aɗa yiiloga ɓiɗɗo ma debbo taw mon to hen hutore, jeehe saare yaaɗo hen kidugu, ma on ji sukaɓe rewɓe ittaɓe leyɗele goɗɗe nan ɗon ene joɓa fereji mumen, saha kala on jiya ɓe nangue hen, jomin mbaɗe feere ɓoccitine mbaɗa ɗum o nangue, saha c'est rare nangue, saabu ko kala desten ma koye suuɗayro. hanke ne ɓiniɗo seeɗa oɗo hen debbo gartuɗo hande joguiɗo caɗele mawɗe, ko adi omo yahannomo hetto en, kono Allah waɗi omo jokkodiri e sehil makko debbo goto, on haalnimo on ko étudiante, on wimo min de mo joguiɗo sehilaɓam rewɓe ɗiɗi mbiɗe e balɗe wonɓe ɓe jokkodiri ɓene mbawi waɗande ɓe visa ha Brésil, ha Brésil, soɓe gari Brésil ɓe ƴetta ɗon lawol less, soɓe gari haaɓe jettima Mexico ma dañ aranɓeɓe ɗon ko ɓen nawta ɓe liggo e entreprise tel, ɓen pewniɓe kayitaji naggam naggam kolliɓe foof, kono fere o dossier fof ko naggam. aɓe kalda e haalaɓe ɗemgal mabɓe wonɓe toon de, wonɓe toon e entreprise mo mbiyata nan toon ne yiilo golle o, aɓe kalda e haaloɓe ɗemgal mabɓe nan toon mbiya han si minen ko min gari min dañi kalis, min dañi naggam, ko régio jaƴƴo, ko trafic international. So tawi a woni ɗo e ndiɗe leydi Sénégal a haalde gonɗo hen saji Amérique wima si entreprise o nan ɗo ne moƴƴi hama ya, sa ari tan a daña golle, min dañi gurdam men. ɓeɗo naggaɓe heccanki Ziguinchor tatoɓe, aɓe jogui document ji kewɗi taw ko faux administration ɓolo woni hen française, ko wayno carte séjour en gana visa ji en, ɓe liggodirte koye wonɓe toon, aɓe liggodira e région goɗɗo toon taw ɓen waɗata ko faux kayitaji kañumen, kono wona administration, ko waɗoɓe trafic oɗon fannu, waɗa ɗum enquête o holliri. joni noon kanko on debbo gonɗo universitaire o haali sehil makko debbo o waddimo e ɓe rewɓe ɗiɗo, kanko noon monta o ala omo yiilo o dañani, hawre ɓe dañi, ƴeewi visa ji men, joɓi feere document ji men, payi Brésil, ƴettiɗon oto lawol less goto Malaya en nanggamen Colombie en. o wi ɓe mbayri jaam tan ko nde ɓe naate ladde wotere bis, aɓe goni bis, ɓe tinani tan ha bandiji jalti garitiɓe, jippiniɓe kamɓe foof, ɓe piya, ɓe paɗɗa, ɓe ceena, kamɓe rewɓe tatoɓe, aɓe gonde sukaɓe nayo woɗɓe, kamɓe giwdi e leydi men ndiɗo, kamɓe foof ɓe nanga, ɓe ceena, ɓe nanna e ladde ɓe nawa. wajiɓe en jogui toon laana jolniɓe hen, nayiɓe ville goɗɗo, jetti jaltini téléphone ngaji mbi nodde koreji moon, halis ara joni kanko debbo o haali, mboɗa andi inde makko, yettode makko, hande to jooɗi e foof. hande omo tampi no feewi noon soko Allah, omo tampi no feewi. o wi o ƴetti numéro o noddi jinnaɓe makko, o wi mboɗo mi nokkutel komi ƴeftunoɗo lawol, kaari noon minen ponno yaadude, heɓani no yaari, heɓani halis, oɗo saaha mo gonɗen noon komin dañɓe caɗele mawɗe, min cohli ko sabbatel ɓe ɗaccitami, on sabbatel jinnaɓe gone yiilade en nodda banggueji kala, woodi ko dañi neldi yonani ɓe ɗaccitaka, holko battidi waɗede, batti waɗede koye cuuɗi, ɓe tawti woɗɓe rewɓe naggaɓe aɓe jeeyi koɓe. o wi min ko jibinami ko, somi wiyanoma tan wonɗo neɗɗo nanguete, wawne yo ɓorno ndi ɓornanteri, wawne yo ɓorno ɗeɗo paɗe,
wawne yo fotkuɗol sigaret e hunuko mum, wawne yo dorogin, wawne yo pikkir dorog nanne e muɗum, wawne jamma kala ɗo recevoir fodde worɓe sappo. Subhanallah. banda men rewɓe ndentoɗe ɗi laabi, banda men rewɓe ndentoɗe haaloɓe ndentoɗe hande on jii laaɗe ɗe kalde nanga ko rewɓe ɓurata tawede hen. So on gari hande e document ji ɗi pewnteɗi ko wayno passeport ko rewɓe tan jiyata ne dañi ne pewna, holto paaɗa Nicaragua, holto paaɗa Brésil, holto paaɗa paami ko ga ndentoɗe banda men. holno foti hande ɓiɗɗo debbo loriɗo ɗo Nigéria ɗo o jiñanden leydi Côte d'Ivoire, holno foti sukade mbaɗa arnaque nawa toon mbiya ene jogana entreprise aji baɗini taw ko foof ko origio nan toon dumbani jeeya koye mumen e wawnere ndi leydi men holno foti woni ɗo hikka walla 2024 no foti mali ɗo hen no jiiɗon kene abboye temedde joyo neɗɗo funtaɓe hakkude Guinée e Sénégal e Gambie e Sierra Leone Guinée Bissau taw ko rewɓe. Hono foti son jii Liban hono foti Kenya naɓe e Ghana naɓe e Nigéria naɓe lepti Liban taw ko sukaɓe rewɓe. No foti Éthiopie naɓe oɗon jii ɗum ñande pop. banda men ndentoɗe o wi fodde 6 mois so wona taw o yalto julde, so wona taw o yi ngantu makko fodde 6 mois jamma fof aɗa waɗa recevoir ko fotino worɓe 10 ne pawoye dow ma. fodde worɓe 10 saɗa wela saɗa metta woni hen garat piima woni hen wonko haalata ko banda men wonko haalata ko. o yaɓe jogui toon pikkiraji nan toon walla poɗɗe so tawi ɓe banki sa moɗiri ɗum hayso ella ma arannata arde koma caggal mum aroya. o haali en ko heewi ko ɗo tan mbawɗen meftude seeɗa gam findiniɓe rentinde. o wi hande o hoolaki cellal ɓandu makko, o wi hande o hoolaki wanda fo no wayni wanda. ɗum noon omo rentina ɗum bandiraɓe makko rewɓe e musidɓe makko worɓe tenti bandiraɓe makko rewɓe hande mo jiiɗa fof min mi yaltandi leydi, min mi ɗannoto, min mi yahat, min lawol clandestine mi fiyoto hen Europe Amérique Asie ko toon tan paami mi yahata. Subhanallah. ndentoɗen no moƴƴi banda men, Allah walla en. ndentoɗen no moƴƴi, Allah walla en. ndentoɗen ɗi funtiji ne mbayno leydi, ndentoɗen ɗi produit ji ne mbayno leydi, ndentoɗen ɗo guddirten tan yewtere men buuɗal yurmede. ene wawi noon so yi hankadi ha Allah waɗoyi o deeƴoyi ma en mbawa ɓattitademo kanko debbo o waɗa kadi ko keɓɗene makko tigui ko ɓuuri ɗum, beele kadi o wawa rentinde ko heewi ha ɓuuri ɗon. ɗo jiɗɗen uddirde yewtere men kala kada sooda laar date. gandon produit ji ñamete han ɗi foof ko produit ji baɗaɗi produit ko ñametele baɗaɗe produit ha wawa duumade kono kala ñande daɗo gasi gilɗi data den walla produit o wahlo sa ñami wontama reedi dogan ijam an koye maɗam reedu maɗa dogi an kay ko rasima on koye yaltude taw wona gonga dey ko ñamde nde boni. ñamde nde koko boni natti wonde ñamde normal reedu ma dogana tuuta wiya Allah sa tuuta moƴƴi an kay sa no gandirɗa gande men ɗe ni wona o tuuti moƴƴi o kay hankadi saabu taw ko ñamɗa ko woni ko moƴƴani. sa yi pharmacie aɗa sooda leɗɗe darta ɗo, sa yi boutique a soodi hunde larta ɗo. kono heddoto kadi rendo men wonno ko rendo wasgo tampugo a wawa andude so dat gasi ɓayde hunde kala ko détail kosam haɓɓete kala ko jiiɗa haɓɓete. kono ko wawi wonde kala kaɗa sooda laar datuji ɗi ne goodi larta ɗo. so daɗo heddi ko seeɗa gasde woppu woto naw saabu lokkuji men ne nguli jaw. so tawii heddima seeɗa e gasde tawa ni kañum hoorimo gasi hen kadi. yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman. so buuɗalirmede feri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe.